bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe programme o padanaɗen yettima woni programme o japrod addani en 3e édition waɗata koye 2025 e hirde e hirande lacciri e haako ko jamma yontaɓe jaggama ñande samedi 13 décembre 2025 ko ɗon to raweɗo so tawi allahu lamɗo o jaaɓi bandiraɓe so tawi a yiiɗi tawtorede oɗo jamma andu jamma o fuɗɗoto ko à partir de 20 heures inchallahu rabbi holi babiraɓe e yayiraɓe e teddiniraɓe oɗo jamma japrod fawi ɗum e dow omo ganduɗa kañum woni paare meɗen woni honorable député Aliou Dembourou Sow président de la convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal mare oɗo jamma ko Coumba Yerenal Sow jiyaɗo ɗon to Gorlakke jooɗi toon to Belgique toon woni dowlaji dentuɗi toon to Europe mare goɗɗo o ko Koumbali jeeyaɗo toon to Agnam liduɗi jooɗi ɗon to États-Unis d'Amérique invité d'honneur les invités d'honneur Mansour Dia woni PDG nouvelle bijouterie dandeñol jiyaɗo ɗon to Koɓɓillo bandiraɓe omo ganduɗa kanko woni Ceerno Amadou Sow ko invité ji meɗen d'honneur Dia marabout jiyaɗo ɗon to Diahle Fulɓe monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires marabout responsable politique jiyaɗo ɗon to Niary Tidjani Bousso PDG TB compagnie Quincaillerie peinture lumière jiyaɗo ɗon to Agnam Civol Acha Diallo ko première dame madame Sall o jeeya ko ɗon to Bakel kanko woni joom suudu monsieur le maire Ibrahima Baba Sall omo ganduɗa kañum Mamadou Sall on est koye invité d'honneur uji meɗen jeeya ko responsable politique commune mo Mbolo Birane kono kadi ko opérateur économique programme meɗen ko ni leleri woni guiɗol golle meɗen 20h0 ko accueil mise en place 20h10 ko allocution du présentateur 20h15 ko discours d'ouverture waɗa ɗum ko Abou Samba Diop 20h30 waɗa ɗon prestation du premier artiste 21h30 ko discours de l'initiatrice on woni madame Selija Japrod 21h45 conférence mo ganduɗa o ina waɗa e toɓɓere suɓana nde ɗo wata oɗo conférence ko Abou Samba Diop mo lewlewal pinal mo RTS de la télévision sénégalaise 22h15 ko prestation du deuxième artiste nalanki ɗimmijo 22h20 ɗum ko hirande hirande ɗo ko hirande nde wonata ɗo waɗe servir goto foof ana ñama ko wiyete ko laccire haka tawana wondi e daɗe nalankoɓe yontaɓe 0h0 ko discours aji ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni les invités d'honneur e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni marrainaji jamma woni yummaji jamma kono uddata ɗum ko baba jamma woni le parrain Aliou Dembourou Sow bandiraɓe an jiɗɗo arde o noddu e 77 980 33 39 walla nodda e 77 322 86 45 sa tawi aɗa yiɗi wadde réservé ko wiyete ko table unique joɓata ko 10 000 francs so tawi ko table VIP mo 5 personnes on ko 100 000 francs bandiraɓe tuggoten ko 20h0 payen ɗo Allah haaji mbimi jetten Allah mais jettenomo gonɗa ka kañum woni l'initiatrice on woni Japrod madame Salija mbimi kala jaɓɓuɗomi toon yo wiyam massa saabu hirde hirande laccire haaka hay goto fotani ɗum lutede ko jamma yontaɓe woto kala lutaɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah en juulat e rasulillah sallallahu alaihi wasallam en calmini en jarni en ñaguima dow en ñaago Allah subhanahu wa taala Allah mawlana mubarak Allah mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni baɗo ko wela no welira e ɗo wela o rokki en sembe tigui rigui wawde artude kadi ñalawma hande o woni aset gam filande bandiraɓe yewtere men wiyetede pammen pamminen no ganduɗa ma enen gadiri fiili ɗum e ɗo e Pindi e média enen kewno hen yaddude noon e mo ganduɗa ma ko kañum woni Abou Samba Diop walla Abou Gaye kono hande o enen gandi vraiment hen goto foof ene nangui ɗum noon aussi enen gaccanaɓe gantu e on ɗon fannu hande o en gardi e musidɗo men teddumo ganduɗa ma ko kañum woni Mouhamed Jamal walema ñallema hirema selon no sahaji mbaydi no sahaji ɗi eno aduna lelori mbiyata ni noon mi salminima ko moƴƴi doyen calmini dendagal yeɓiyankoɓe haalirde Pindi TV kamɓe kala e kuuɓal eɗon mbawi wonde foof en calminiɓe en calmini également ɓe ganduɗa ko mawɗo Abou Diop kamɓe Abou Gaye maɗo hande koɓe dog si mi sikki ɗum en calminiɓe kamɓe foof en calmini vraiment bandiraɓe ɓe ganduɗa kadi ko wattorɓe surtout nde ɗo tufde nde ganduɗa ko pamminen Elhadji Abbas ko noon pamminen nde ɗo tufde nde ganduɗa hoorema kewɗen tan ko ɗogde ko ganduɗa hoorema ko ɗum actualité e nder leydi Sénégal vraiment mbawen ɗuminde kono hande o noon ma en jaa e nder sous région hay soko seeɗa kono hade nden noon garten e ko ganduɗa hoorema ko kañum woni ko ardi ko woni toɓɓere men arwaniri ma en mbaɗ ko ganduɗa hoorema jaltal walla jahal Ousmane Sonko toon to
assemblée nationale ma en gartu en e garten également ko ngandorma hande sa teskitim boycott mo ngandorma takku wallu wadi dum bela dum ko lawol wal wona lawol bela kanko aussi darna makko ton walla jahal makko ton honno fay dum fof ma en artuden ngaren e tobbede wonde ngandorma offense au chef de l'état mo ngando horema vraiment kanko mawdo leydi ndi walla mawbe leydi Sénégal en jogi ko ngandorma ko wiete ko article 80 kany wodi men porte protégé ko ngando horema ko aussi ko kanyum woni institution burdo mawnude e nder leydi Sénégal holko saabi sahay sa fof neddo ummo tan daro wiyabe biide ngando horma dewani lawul dum aussi ma en gattu hen ƴeewen holko wada hen e holko wada kenet toɓɓere men tati ɓiiri ma en ngar e ko ngando horma leyɗele catiɗen ko wayno Mali ko wayno Guinée enen gandi ko ɓoyen ko coup d'état waɗi toon Mali également enen gandi caɗele guuraɗe mais également ma en jaha toon to Mauritanie enen gandi hande aussi ɓe mbaɗat fête indépendance mabɓe kono fête indépendance o sa ƴeewi guila 1960 ha ñalawma hande o ene waɗi ko ngando horma sa ƴeewi de 90 walla 1990 yaɓani ñalawma hande o ene waɗi caɗele vraiment teskade sa ƴeewi duuɓi capantati tan woni ko gandanɗa hoorema vraiment yimɓe jaadi e indépendance o mais duuɓi capantati walla capantati joyi pawɗi vraiment yimɓe ina mbasi yaadude hayso tawi ɓe enen mbaɗa fete ɓe ga aussi mbima e wonde enen goni musal ɗum waɗi mbiɗen ma en gartu hen au moins siftonorde ɗum bandiraɓe mbawen hen yewtide no wawi sifrade foof ɗum noon en garat tan e toɓɓere men arwaniri woni jahal Ousmane Sonko toon to gandanɗa hoorema woni assemblée nationale Mohamed Nim holko mbawɗa haalande min e jahal ngal d'abord ko adi nde garten nde e to on noon ko ngandorma woni opposition dañani fartan ya toon hayso tawi won yaaɓe wonɓe ngandorma dañani yaade ko wayno takko wallu en Hey, Aladji Abbas, no mbiɗani jahal le premier ministre Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo leydi Sénégal kam e ɓen ɓe ganduɗa ko jagorɗo mum kamɓe kala e jaha toon to suudu sarɗiyeji to bon ɗum ɗon jeeyani koye règlement intérieur mo assemblée nationale jeeya koye loi organique mo ganduɗa ana waɗɗi kanko président o saaha kala o wawa notade assemblée nationale on a des questions d'actualité par rapport e ko kewo woni kanko gardiɗo jagorɗo Ousmane Sonko jagorɗo o yaha toon huccodira e kamɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe ɓe mbawa namdademo wona koɓe mbiyata ko gooɓi jiili namde jabti par rapport e koɓe kalfina ko ɗo ɓe ummi ɗo ɓe jarete e ko fayi arde hay ko way noon donc eɗen gandi laamuji kewɗi ɓenni ɗo bon je me souviens bien yalla Bouban Mohamed Boun Abdallah Dionne nde o waɗa premier ministre nde o waɗi ko yiyete ko déclaration de politique générale nde o ari toon o yino kamɓe députéji omo adanaɓe kanko balɗe 15 fof mo ar eyyi kono finalement ɗum laataki donc ministre uji kewɗi ndewi ɗon ko wayno guila e Amadou Ba en e ko way noon kanko Ousmane Sonko je crois que kankone o fiɓino aadi o hayso tawi ngol wattata lawol makko nayoɓol o jooɗima kam saatu juɗɗo o ruta e toon to assemblée nationale mais ko adi ɗum ɗon kanko haare makko wadde déclaré politique makko général taw kadi Sénégal fof tampi eyyi tawi yimɓe fof tampi tawi ko no ɓe mbiyata ni ma vraiment woni ha yimɓeɓe mbi o waɗi ma taw o tellimo lawol to banggue ni règlement intérieur assemblée nationale ne hokkuma 90 jours lebbi tati mbawa heblade ngara kamɓene ɓe mbawi nanguirade to banggue on saaha no assemblée o yaari ni change de loi règlement intérieur e ko way noon fo e wat noon waɗi déclaration makko de politique générale maintenant o arti to assemblée o hande en jii comme ko mbiɗa ko artude question ma o wonande par rapport e ɗin député ji baɗɗi boycotté bon en jii ko hande garal mabɓe toon tim jaffoɗa rek haade men arde e boycott o c'est à dire kanko président kanko premier ministre Ousmane Sonko président Pastef sen belam mbiyen noon mais ɗo o yii en tant que président en tant que premier ministre woni gardiɗo jagorɗo leydi Sénégal mbele kanko ene waɗino e makko tan o jooɗo ha welamo tan o wiya wonde mbeɗen yaha waɗoyi mbeɗen yaha walla ko assemblée joddata ɓooya ƴeewa en sohli haaldude makko walla en sohli namdademo wiyaɓe wonde amin cohli gouvernement o ara eyyi aɗa andi loi ji ɗi ne gooti sarɗiji ɗi ne nanɗo koko jooɗi dosɗe ɗe nanɗo heddi kay ko ganda an ko lawol hokkuma ko mbaɗa walla kadi aɗa andi kam lawol ko ɗum haali mbasa ɗum wadde ɗum noon woni ko woni ɗo e leydi ndi wona tan e laamu Ousmane Sonko laamuji ɓennuɗi ɗi fof mbaɗi noon siɓe en mbiye règlement intérieur ene waɗɗi an en tant que premier ministre e lewru fof ngara
ok sans dépend no règlement intérieur kuulal sarɗiyeji assemblée suudu sarɗiyeji lelniri ene jogii tan daawal ngal ngannduɗaa ka poɗɗo arde kuccira e ɓen ɓe ngannduɗaa ko suɓaɓe tedduɓe suɓaɓe sarɗiyeji kamɓe no mbiyata ni bon c'est vrai que kamɓe ne ɓe mbaɗata ɗum respecte no mbiruɗaa ni heen sahaaji ɓe natnata ɗum koye des contexte politique parce que eɗen nganndi e yontere yawtude nde e nde nanɗen wonande mo ar assemblée nationale e ɗum raɓɓiɗi no feewi daawal ngal juutani kadi wonko ɓenni ɗo geɗe kewɗe ɗe ngannduɗaa waɗi hakkunde kanko le premier ministre Ousmane Sonko et président de la république caɗele ɗe ngannduɗaa ko gonɗe hakkunde maɓɓe haa ɗum woni hulɓini yimɓe ɓe wadde enen fof hakkillaaji men paati ko caɗele ɗe ngannduɗaa deƴƴere makko nde voyage makko mo wanno hay ko way noon wadde ko jogorɗo kadi jabtoyaade no ɓe mbiyata ni toon to assemblée nationale parce que kadi ɗum eɗen nganndi ene jeeya jikkuuji Ousmane Sonko sahaa fof kala ko metti ɗum ma waɗ absorvé mais ma waɗ sahaa mo ngannduɗaa yalta jabtade wadde des révélations e ko way noon yimɓe ɓe peut être ko ɗum nangi peut être ko ɗum ni woni sababu men garoy hen wonande boycott ɓen ɓe ngannduɗaa ko takku wallu waɗi e yoga e won hen non inscrit ji toon to parlementaire to mais an ngal ɗo jaltal fotani bettude yimɓe par ce que kanko hokkino aadi e on ɗon terrain meeting o rokkino aadi le 28 ko poɗɗo haalde mais wonno ko en ngannda holto haaliyata voilà aɗa anndi le 28 o haalino le 8 ko terrain meeting o holliti wonande maɓe mbat kadi après par ce que o wino ke mbaɗata ko avant pendant et après voilà donc est ce que oɗo woni après o mato en tout cas le 28 o fonno waɗi ɗum ko grand théâtre eɗen nganndi armée o kañum ene jogii toon ñalawma hannde ok no hanki jinnomi yiide ñande aljumande hanki mi jogiino toon kamɓe ne programme maɓɓe peut être ɗum ɗon waɗama confirmé walla validé bien avant que kanko Ousmane Sonko yidde ɗaɓɓude toon to grand théâtre fo e waade noon o yehi assemblée nationale beele wona wasde dañde toon to grand théâtre waɗi mo nawtude ɗum assemblée ɗum so waɗi kadi wona hunde fonde wonde sibo en tant que premier ministre règlement intérieur ene tongi saha kala lewru kala ka poɗɗo arde kuccira e ɓesguji leydi Sénégal peuple o woni représentant ji mumen ko député ji ɗi so tawi an ko wasdema dañjito waɗi garɗa dingiral assemblée nationale jiɗɗa haalde toon ko poɗɗa haalde ko hay so tawi a waɗat ko mbiyata ko ñambas par rapport e ko kewata e leydi ndi mboɗo sikki fota wonde gonɗen koye fijirde koye men gueɗe état fota yadude e gueɗe partisan walla e ko way noon so tawi ko noon yaari kam wona hunde fonde wonde kono fo e wadde noon kam ko puɗɗiɗen ko yiide ko ɓornade wutte premier ministre sibo ko intervention ji député ji namde par rapport e que situation leydi ndi en keɗima toon intervention Pape Djibril Fall o haali par rapport e déguerpissement ji ɗi ngannduɗaa ko baɗɗi ɗi le premier ministre waɗi hen interpellé le ministre de l' intérieur Bamba Cissé ne jabtoto hen par rapport e déguerpissement ji ɗi o haali seulement o jabtima heddi aɗa anndi no ɓe mbiyata ni ko toujours ma ɗum won gueɗe politique voilà mami haale haalulaji ɓutti anne jaboɗami jabuli ɓutti te pourtant de ko ɗum woni situation goraɗo maintenant beele no haaldani ko noon foti haaldede eno jabtirani kadi ko noon foti jabtirede fo e wadde noon ko ɗum gueɗe comde ko yiyete ko kabruji e ko hunde nde ganduɗa ko c'est des faits ene woodi sibo Pape Djibril Fall o haali toon haala déguerpissement ji sa ƴeewi hannde ko wayno rond point liberté 6 sa ƴeewi ko wayno Keur Massar sa ƴeewi dendagal nokkuji ɗi ganduɗa hannde won sukaɓe yernoɓe toon no ɓe mbiyatani Dioula Bala Belene woɗɓe ko joginoɓe ɗum mais sa ƴeewi bom ma yi les marchés ambulant kamɓe kala kamɓe aussi ɓe dañi hay yamirore wonde ɓe mbawa wadde marche vraiment to hollidde mettere walla musal fo e wadde noon ɓe ittama déguerpissement ji mbaɗama yeernoɓe e mbe aɗa noon kadi ene moƴƴi Abbas ko gonga mboɗo yaadi e maître Bamba Cissé en tant que ministre de l' intérieur kono kadi en mbawat haaldude koye men to banggue clémence ne foti wadde Abbas leydi ɓamtidi yadata e désordre gonga ɗum wawa wonde a wawa arde gona jooɗoɗa e lawol ɗo Hawa Diagne foti rewde pour naate boutique gara ndewa ɗon gara e damal boutique ndewa ɗon gara e damal tali ɗo neɗɗo o passerelle ɗo foti ɗo rew ɗo suuro hoore makko e tali o an gara jeeya ɗon kanko waɗa obligé wadde emprunté tali o homo wadda ɗon noon hakkude makko autoji reno
tawi déjà an aɗano waɗi OVP ko mbiyata ko occupation de la voie publique aɗane yeeya ɗon ngara e passerelle torsion ɗo neɗɗo foti rewde garon jeeyon ɗon wona hunde fonde wonde kono fo e wadde noon peut être ko dañde caɗele e ko wayi noon jomum waɗata ɗum wadde ɗon ɗum so waɗi so tawi an gouvernement o ari état o ari ittima ɗon pour clémence ɓesgu mum aɗa foti dañde ko yiyete ko recasement ƴeewa ɗo mbaɗɗa jomumen ko toon padannomi jabtowal kanko maître Bamba Cissé o haali ko lawol ko hokkiɓe to banggue ittude ɗon jomumen e holno leydi foti yaade ha yuɓɓina leydi ha wawa ɓamtade kono kadi ko gonga ɗum hay goto rewrata ɗum laamu wonande on itti ɓe on potan ɗumen ɗo ittude on poti ɗumen par ce que jomumen goni ɗo pota wonde kono noon kadi baade ko ɓesgu ma aɗa foti dañde ɗo mbaɗɗa ɗumen tawi janggo e jaam ko dillata ko par ce que artata kadi koye leydi ndi mbaɗata ko mbiyata ko contribuable e nder économie leydi ndi en jii en kaali ɓe kaali toon to banggue agriculture le ministre de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage Mabouba Diagne tawi waɗimo représenté hande ko ministre d'état Alpha Ba o haali par rapport e oɗo résultat moɓe mbi historique to banggue ndemo hikka to banggue guerte ɓe dañi ko abbi e temedde jeenayyi e ko fawi ton ko daña to banggue maaro to banggue guerte jinnomi yide engagement mo ganduɗa ɓen ɓe ganduɗa ko Sonacos ƴetti ko abbi e 250 000 tonnes e denda ko ganduɗa ɗum ɗo ma ya caggal leydi subvention to men ɓe ganduɗa ko kañumen goni remoɓe e ko way noon donc information ji ɗi gari keeɓi kono noon beele ɗum ɗon ene jabti exactement réalité ji ko yimɓeɓe guurata ko ɗon noon kadi wonata haala ka beele ene waɗi connexion hakkude peuple o e kamɓe ɓe ganduɗa ko état o doyen surtout aussi enen jogui jortu wonde comme par exemple hande population en fadnoɓe nokkuji kewɗi comme par exemple hande crise gonɗo crise universitaire o hande c'est partout par ce que sa ƴeewi ko nokkuji ɗi kala te pourtant fedde nde ganduɗa ma kañum woni parents d'élèves uji e étudiants ji ɗi vraiment erinoma dialogue ganduɗoma ministre de l'enseignement supérieur mbiɗene jodda e mabɓe beele caɗele ɗe ene wawi ɗum par ce que so safraka rek ene wawi addude caɗele par ce que ɗum ɗon aussi ne faɗano hen mais également aussi ko ganduɗoma hande sa ƴeewi administration ene jogui caɗele par ce que kala ɗo tournuɗa jomumen gara kalanma probléme aji logement indemnité ji logement men e caɗele ɗe ganduɗoma vraiment hande ene guuri ɗum ɗon foof ene moƴƴuno kamɓe ɗumen mais est ce que an a jaggani garagal hande Ousmane Sonko manam garagal makko toon to assemblée nationale est ce que a sikkani wonde ko c'était juste une réponse tan mo gandanɗa hoorema ɓayde o dañino o wino e wonde toon e terrain meeting o ko jabtoytoɗo manam le 28 ko garowo te kadi o wino ko hade nden o wino ko woodi ko avant pendant et après est ce que premier a jaggani ko ɗum ɗon woni sababu mo ganduɗa hande hoorema sa welama mbiya opposition woyno takko wallu en mbaɗi boycotté te est ce que ko lawol sah d'ailleurs kamɓe aussi mbaɗa boycotté ɗum non eɓe jogui droit wadde boycotté hein parce que bon ɓe kaali kamɓe probléme mabɓe koto banggue sa ƴeewi no ɓe mbaɗirni répartition wonande to banggue no ɓe dokkirti minute aji ɗi wonande temps o sa ƴeewi kamɓe ɓe dokka ko dokka temps mabɓe d'antenne heewani donc c'est pour cela ɓe ƴeewi alay saago ɓe ƴeewa no ɓe mbaɗirta ni to banggue feccude waktuji ɗi ɗum tagui kamɓe ɓe mbaɗi boycotté fo e wadde noon ngol kam wona gaddanude mabɓe e mais sa ƴeewi peccugol waktuji aussi ɗum kam ko huɓɓoye nder leydi Sénégal par ce que sa ƴeewi comme par exemple adi foof boom répartition question ngaji ɗi en général soɓe jeehi ko ɓurɓe hewde kañumen ɓuura ɗumen kono aɗa andi vraiment no fonno wawde wonde l'amiable a faami ɓayde pourtant mais gueɗel gotel kadi ne woodi Abbas kamɓene so tawi tan ko ɗum ɗon wonno par ce que woto jejjir hen woodi nde assemblée nationale le premier ministre ari toon et pourtant hay koɓe taƴannono ko ɓe dokkama ko ɓuuri ɗum ɗon donc so tawi ko ɗum ɗon tan min pour min ɓe ngala alibi eɓe jogui noon ndimago wawde yiide min garani par ce que somin gari no andira Ousmane Sonko ko tesante déjà en jii hakkude makko e Pape Djibril Fall mo ganduɗa kañum arti e ɓen ɓe ganduɗa ko situation ji ɓe ganduɗa ko waɗa ɓe déguerpir hani e probléme ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe toon to Diamniadio ɓe ganduɗa ko wonnoɓe hôtel nana jooɗima won hande lebbi ko itaɓe golle mumen nan toon mbaɗi grève de la faim hen sahaji nayi vraiment ha addani ɗumen caɗele ko way noon fo e wat noon a tawat wonno mbimami ni toujours alay sago gueɗe politique yaltat hakkude mabɓe beele ko ɗum mbimi fota
ɗon woni déconnexion hakkunde laamu ngu. C'est vrai que laamu ngu toujours kalde résultat ji significatif eno mbirata kamɓe min mbaɗi ɗum ɗo min mbaɗi ɗum ɗo min mbaɗi ɗum ɗo, mais est ce que enen jii ɗum beele ɗum waɗa men impact mi sikkani. Donc ko ɗon ɓe poti ƴewde mbaɗa rapproché o population tigi tigi haɓe ganda vraiment holko woni tigi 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 joote yimɓe. Parce que haali joni le problème des étudiants en jiiɗe balɗe fof hakkunde mabɓe et les forces de l'ordre ha vraiment en jii caɗele ɗe pour wadde réclamer ɗum ɗoji mabɓe bourse uji mabɓe ko way noon. Donc il y a problème. Voilà, je crois que ana moƴƴi quand même ɓe gona quand même au service. C'est vrai que ɓen hen mais ɓeyɗo wadde approché aux population haɓe ganda tigi tigi joote mumen. Mais hande sa ƴeewi doyen problème majeur mo ɓurɗen wurde ko emploi. Donc alay sago hande a wari nande DER. Si a wayri nande DER a wayri nande est ce que DER wonani réglude probléme mum hakkude mum e Mimi? Non. Bon c'est ça wadde ko ɗum wadde ɓe mbaɗi fayit mission mabɓe ko wayno DER hande vraiment ko institution mo ganduɗa hande ko branche mbiyami bawɗo wadde hande sukaɓe hande sa ƴeewi caɗele ɗe yimɓe gurata ɗe ɓen ɓe ganduɗa kañumen ko ittaɓe gollorde mumen hande to waɗa ɗo déguerpir. Je crois que hande DER ene foti ƴewde wawde wadde ciblé ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe quand même des projets wawde wadde ɗumen financé beele vraiment yimɓe chômage o usto. Par ce que so tawi chômage waɗi tan ko ɗum addata insécurité o, te insécurité so waɗi ko ɗum addata leydi ndi huɓɓude doyen. ko noon ko ɗum addata leydi ndi huɓɓude. En tout cas so tawi mi faami enen mbawi wiide en tout cas hewɓe Sénégal naɓe kam jadani e boycott mo ganduɗa vraiment opposition waɗi ɗum. Par ce que aussi des fois manam eɓe jogui hen droit kamɓe aussi si ɓe jogui mais aɗa andi an Mohamed Ndim aɗa andi un député un élu du peuple a nattat jeyde hoore ma an gonanɗa ɗon ko yimɓeɓe wona muusi tan doga walla wona muusi tan mbiya e wonde min somi ari toon mi haalt ko mi hokketake konngol walla somi haali ni mi jaabetake walla somi jaabama ne kadi mi rokki. Aɗa andi par ce que c'est vrai par ce que ɗum ɗo jiiɗen ɗum. Aɗa andi an joni en tant que député sa rokkama temps d'antenne aɗa haala aɗa haala aɗa pose question ma so tawi jaabotoɗo ari jabtade so waɗimama noome aɗa jogui droit artude garta jabtoɗa e ko mbaɗaɗa ko so tawi kanko député o omo andi ko nawima à l'assemblée d'abord. Mais c'est ça ko ɗum woni ko mbimi ko noon mbimi caɗele men kewɗe ko ɗum ɗon par ce que wasde nde andude ko holko nawma ko tonete. Par ce que en tant que élu du peuple an ko mandat de 5 ans joguiɗa hay goto wawima haydara a ƴeew d'ailleurs wiite e wonde ko député pour nanga ɗum en général beele mbaɗa ko wiyete ko flagrant délit jaggeɗa junggo e poche. Mais ɗum ɗon fof an aɗa renna ɗum te kadi aɗa yoɓe kalis yimɓe. Mais so ko fotino premier ministre ene ara ene waɗa vraiment déclaration politique ne waɗa déclaration muɗum e gouvernement muɗum vraiment ɓe ponno wawde arde par ce que question ngaji ponnoɗi posede kewɗi ɗi ganduɗa hoorema eɓe jogui ɗum e ponno wawde arde ɓe ɗumina. Kono ɗum ɗon fof dañani waɗede mataw ene wawi taw paggoɗen lawol gongol ene wawi taw maɓe gartoye enen ko wona ko ɗum garen e toɓɓere men ɗimmere woni offense e mo ganduɗa hoorema vraiment hande o ina teska no fewi elle watta ko pijirguel neɗɗo jooɗa welma tan kala chef de l' état ko welma ƴettoɗa ɗum jagga photo mum ceeka te chef d' état ko ɗum institution ɓurɗo mawnude hande nder leydi Sénégal en ngala institution gonɗo dow makko. ɗum aussi hande en jii vraiment sahaji a ɗesat boom ɗesde yawde boom justice meɗen par ce que ko hunde ganduɗa hoorema ko tranche koko ñaawa ha gassi en waɗi article goto peut-être article 80 on kam haymo janggani haydara aɗa nana ñan fondu pinda aɗa nana eɓe kala haala article 80 article 80 en waɗi protégé mo ganduɗa président de la république du Sénégal. ɗum yimɓe neɗɗo ara tan daro tan e réseaux sociaux walla neɗɗo daro tan yeesi aduna fof tan ƴetto walla ƴetta wutti jomum ɗo foto mum ɗum woni seeka fof ko sey fidde jomum ɗum holko mbawɗa famminde? e Abbas ɗum ko comportement neɗɗo andi wonko neɗɗo en waɗa tan a ƴeewat vraiment fuɗo o quoi manam hoɗo ɗo fi a ƴeewat hoɗo ɗo fi. Donc hade tout oɗo installation gouvernement nde ɓe gari mi yata oɗo gouvernement mais gouvernement tafanoɗo hade remaniement en jii yoga hen e ministre uji sa naati e bureau ji mumen a tawa ɗon portrait président de la république mbaɗa ɗon à côté feggodir e portrait Ousmane Sonko wona lawol
sa naati bureau ji kewɗi nan ɗo soit ko ɗum bureau de directeur PCA walla ɗum ɗo a tawat bureau ji kewɗi jomum fawa caggal mum portrait président de la république yeeso mum waɗa toon portrait Ousmane Sonko beele ko noon foti wade walla ala donc ko guila toon probléme aji ɗi mbaɗi mais fo e wade noon a haali joni to banggue article 80 mais article 254 kañum ana arti hen wondi ko hay so tawi article haalani neɗɗo mo ganduɗa oɗo ko président mbiyeɗa ko chef suprême des armées ɓe mbiɗa ko kañum waɗata président conseil supérieur de la magistrature, gardien de la constitution, a faami conseil supérieur de la magistrature waɗi ko wafe foof kañum woni o socle. Donc on so tawi a hokkan ɗum hurum ha ƴetta photo mum aɗa seeka wondi ka an a anda hoore ma taw d'abord mo ganduɗa kañum so tawi yalti hay soko kilifa darota ha ɓenna kañum ɓenna mi haalani goɗɗo noon Sénégal eɗen jogui exception teddinde kala neɗɗo mawɗo en jogui exception teddinde halifaɓe ko waynor kalifa o fof e jogade daraja makko eno futiri fof président so tawi omo ɓenna o mo ɓenna mi anecdote goto mboɗo mboɗo wonde sehilam mi salminimo au passage min goni auto makko nden président Macky Sall ene yaha to Mbobos nden woni nde ɓe mbaɗno toon projet ji mabɓe ɗi ganduɗa ka Mbobos to banggue recyclage e ko way noon par rapport e UCG c'était en 2023 somi jumani min goni auto makko min gari ha rond point Malibu o e min payi toon to Mbobos to Allah waɗi min pandi ɗon e cehe ndeke président Macky Sall ne ɓenna joni noon joguinoɓe koroɓe daari joni noon o haali ɗon haala jalni ko ayi président doole mum hay mayɗo sa rena jogori koye yorde juuɗe mabɓe ha président ɓenna wadde a tawat ɗum ko pouvoir ko ɗum doole c'est vrai donc ɗum ɗon fof so waɗi renti e goto mo ganduɗa ko kañum Allah ardini leydi so tawi a ƴetti photo mum a seehi quel que soit noon onon divergence uji moon quel que soit mo ganduɗa ko wawi wonde hakkude jomum e leader ma wodi leyɗele ɗe ganduɗa neɗɗo warirama sababude ɗum wodi neɗɗo mo ganduɗa sohama kaddi gurdam sababude ɗum ya Corée du Sud ya Corée du Nord hay so tawi won leyɗele en jogui liberté ko wayno France a yeehi président ne waɗe toon enfariné weddo e ɓoccode e ko way noon leydi fof ne jogui droit ji mum ɗum lelli kono fof e wade noon wona hunde yonde won gueɗe wadde ɗum e président de la république heccankiɗo ya Cameroun on sukka moɓe mbiyanno Ablaye Ababacar o ganduɗa ko goto e sukaɓe ɓe ganduɗa ko jeenoɓe e sukaɓe ɓe ganduɗa ko Issa Thioroma Bakary nde o waɗi la même chose ko oɗon suka baɗɗo ɗum Mohamed Silla som jumani mais rapidement o waɗi ɗum ko Yaoundé ko police d'intervention judiciaire Cameroun ari ƴettimo mais an joni ɗum ɗo joni a sikkani aussi wonteɓe ƴetti ɗum par ce que saɗa tesko waɗino dumuna jawtuɗi hedde 2021 2000 ɗum ɗo en hande gorɗo jagorɗo gardiɗo jagorɗo o wiyanno ɗo ko gardiɗo jagorɗo leydi Sénégal woni debbajo wiyata dewɗo e Diomaye Ousmane Sonko bien sûr o wino ɗo comme par exemple hande o so tawi gueɗe ɗiɗi o yalta palais wala men jaa min mbaɗamo déloger c'est pas min ay est ce que ça c'est pas méchant fatmi so gasnude o wino ɗo e wonde kadi so renaki men mbattamo ko no Samuel Doe waɗano ni min taccamo min mbattamo kete est ce que ɗum ɗon joni an suko sa nani ɗum mawɗo ma ene haala ka haala mbakinete est ce que anne aussi a sikkata e wonde ko noon tan woori ɗum welaɗa foof ɗumina kadi fawti hen fat nde jomum ƴetti laamu aussi jooɗima yesso aduna Sénégal foof wiye wonde enen en ngala pour caɗele joguiɗen ko caɗele gardiɗo Abbas aɗa andi needi ko needi tan neɗɗo ko ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum waɗi engagé an ko responsabilité neɗɗaguma an c'est pas parce que mboɗo wonde leader am so ñum waɗi défier laamu walla tellima lawol min mi waɗa la même chose parce que janggo e jam mais an oɗo Malick oɗo hamendem ɗon aussi c'est compréhensible parce que aɗen hunde en hawni par ce que enen ɗo jaaɗen ka jiɗɗen nokku mo ganduɗa ma a yiiɗo comme par exemple dariɗo wiye wonde min kaari ɓurnimi nenam e babam non so janggo wi aɗa c'est-à-dire ko joni la réponse elle est très simple ɗum woni ko mbimi doyen mais on so waɗi ɗum en waɗi ɗum non manam biiɗe wonde kaari ɓurnimi nenam e babam a faami mais on so waɗi comme par exemple so seeki photo goɗɗo mais on Abbas min mbimi c'est pas parce que leader ma haali hunde waɗi défier laamu walla haali ko ganduɗa ɗum ɗo des sanctions ji ɗi ganduɗa ko baɗɗi
sévère ne poti yande e mum walla haala ka ganduɗa so haali an ka poɗɗo hen rewde la même chose par ce que a ƴeewat joomum ko haali ko d' abord beele ko haala fotka haalede beele ko foti yaltinede beele koko joomum koko foti ni miijade ɗum han haala ko toon woni haala kam mais an joni comme par exemple sahaji kadi wonɗe ɓe jii comme par exemple aɗa neɗɗo kala ko jiiɗa ko ɗum tan cikkata ɗum woodi surtout aɗa woni suka wonɗe ɓe jii comme par exemple neɗɗo ari ƴetti a faami na wawi yakkagal woppa te nen jokki golle onon ko ɗum mbiɓe goto foof tan yo ƴeew ko baɗal ngal watta ɗum e hoore mum est ce que parce que joomum ƴettima en cas poɗɗo ƴetta ko ɗum mbimi donc koko foti ƴewrede éducation neɗɗo o an d' abord ɗum waɗi mbimi wona saabu parce que neɗɗo o ƴettima tan an ƴettoɗa par ce que hande leydi ndi yimɓe fof ene nganndi no yara hay so tawi bon hande Ousmane Sonko kam e certaine yimɓe mum eɓe jogii wonko ɓe nganndira to baŋnge aden maɓɓe fugga o donc vraiment des révélations ji e haalullaji ɓutti ɗi ngannduɗaa ɗum ɗo peut être so tawi joomum rewnonomo ene waawi addude des sanctions pénales ɗi ngannduɗaa ko baɗɗi sévère mais ɗum woni mbimi goto fof ƴewta hoore mum tan wonko ngannduɗaa c' est pas parce que joomum haali ɗum walla premier ministre haali walla en tant que leader ma haali ɗum ya haal par ce que wona hunde fonde haalede ko ɗon yimɓe poti ƴewtade wonande éducation ƴewtade joomum vraiment to baŋnge needi e ko way noon par ce que hannde yimɓe fof ene nganndi quel que soit noon divergence uji politique e neɗɗo fof no wawi ɗum wonko ngannduɗaa Abbas ɗum ɗon waɗi ɗum tenir e hakkunde leydi wona hunde nde ngannduɗaa ko yonde e ko heddi ko noon so tawi ɗum waɗi eɗen jogii institution ji men to baŋnge ɓen ɓe ngannduɗaa kañumen jogii ñaawoje yo pawe joomumen kuule kisɗe min ko noon jiirumi ɗum mais c'est à dire que comme par exemple ko addan men ko artir ɗum woni on ɗon biteɗo Mouhamadou Bachirou Sylla toon to Saint-Louis du Sénégal en jii o wattindima yaltude omo yaafno est ce que ɗum ene yona par ce que so tawi joomum sanction fawake par ce que wiyama naggam mais so sanction musto fawaka par ce que kanko holliti wonde kanko ko patriote non wi holko woni le mot aɗa andi donc kamɓe eɓe mbaɗa vanté le patriote aɗa andi Abbas an ɓe ɓuurani wonde patriote non patriote woni neɗɗo jiɗɗo leydi patriote avant tout kanko wona patriote patriote ko andude wattorde leydi ma patriote ko wonde ngendiyanke leydi mum est ce que ceekɗo fodde président de la république ko patriote mais en jii c'est à dire aɗa wona e makko fuɗɗi par ce que hay sa ƴeewi réseaux sociaux a yii yimɓe jagga photo mo ngannduɗa ma ko hoorejo leydi ndi kañum e gardiɗo jagoro mum kamɓe gondi comme par exemple président Bachirou Diomaye e oɗo jaa neɗɗo ƴetta seeka tan ɗuggita hoore Bachirou Diomaye ha laaɓa cal ko ɗum woni mbimami kala baɗɗo ɗum déjà avancé ji nana mbaɗa ha en jii d' après ko ɓenni heewɓe natanoɓe e page officiel président de la république naata toon ne ƴatto ne mbaɗa des commentaires baɗɗi négatif jomum nana cuuɓe seeɗa ne nangge président poɗɗa wadde tan ko jogoɗa ɗum ɗoji ma baɗɗi fort kala mo ngannduɗa ko telliɗi lawol mo ngannduɗa ɗum ɗo nana courte horme président de la république jomumen nangge cohe tan haaladeje ko ɗum tan woni haala ka doyen goɗɗum ala est ce que joni comme par exemple so haali tan e cohɗe tan ɗum aussi manam est ce que fotani wonde sanction sévère ngandorma ɓesgu Sénégal na foti kuccete hen ene ganda ɗum ganda ɗo ko institution men oɗo woni ngandorma ɗum ɓuuri mawnude e ko joguiɗen yimɓe fof ko poɗɗi wadde respecté non ko ɗum tan foti wonde doyen président de la république sa haali ɗum ka forade article 80 offense au chef de l' état article 254 en haali ko way noon hande won leyɗele ɗe jaharami haalnima mbimami ko a suusa hay won haala haalde président de la république gardiɗo ndin leydi ko a suusa ni haalde hay so tawi démocratie ne hokkuma haalde yiyande ma e leydi ndi no yarata ko way noon a suusa Sénégal noon ko leydi hewde liberté e ko way noon mais c' est pas parce que tout est permis aɗa jogui haalde aɗa jogui kadi aɗa jogui ko mbiyata ko droit haalde ko belɗa foof ala kala kaɗa haala ka poɗɗo siggude ƴeewa so tawi yalti ɗum ɗo beele ɗum jogorani addude caɗele ko way noon donc wiren tan ko ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jogui justice kala baɗɗo ɗum yoɓe mbawe mabɓe des sanctions sévères beele janggo e jaam ma wat servir exemple ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe gueɗe mbaɗ noon mais wona hunde on kono en kaali mbimami ñaw o fuɗɗi ko guila e ɓen ɓe ganduɗa ko waɗaɓe installé jogui quand même tottade des direction ɓe ko hen yoga hen e ministre uji donc a yiyat ɗumen vraiment kañumen gadi tellade lawol donc ɗum ɗon ko laamu ngu e hoore mum le président de la république en personne foti ƴettude hen des mesures ɗi ganduɗa janggo e jaam hay goto wattata ɗum doyen et parce que pour miijade e wonde janggo goɗɗo ne ɗumini par ce que sa ƴeewi ɗum ɗon foof addi ɗum ko divergence
kalateɗo hakkunde au sommet de l'état? Non, quelle que soit divergence ko wawi wonde, parce que divergence ko fof président de la république reste le président de la république, ko kanko tan woni président, kanko ardi fof e mo fof wawi dañjude caɗele ko kanko woni président de la république. Mais so tawi comme par exemple hormiɓe comme par exemple Pastef naaɓe noon mbiyatmi par ce que mi rewa inde mabɓe kamɓe hormiɓe mo ganduɗa ma Ousmane Sonko mo ganduɗa ma kañum non aɗani ɗo doyen mi faami ɗo kalten ko président kalten ko état en kalani parti Pastef président de la république ko kanko laami Pastef wonande les 54% et les 46%. ɓe gotananimɓe ko noon fonno waade. Non, président so tawi quel que soit wawɓe wotandema eɓe gotananimo an sa ari ko fof laamida. Très bien. Kamɓe fof kadi ndendinta. Très bien. Transparence koɓe mbiyata ko équité etc etc. ɗum ko wawi wonde quel que soit divergence gonɗo hakkude mabɓe Pastef ɗum ko hakkude mabɓe ko ɗum gueɗe partisanerie ko ɗum gueɗe peut être politique, mais kala ko fati e gueɗe l'état laamu foti ko darade fof yamɗina kala hen telliɗo lawol Ousmane Sonko min o bawɗo wonde fof kay hollita lawol yo lawol faydu mum quoi. Ko noon Mohamed Allah jarama toɓɓerde vraiment so Allah waɗi fayida no fewi en tout cas min kam conseil mo joguimi walla kadi wajade yimɓe dendagal nanowo dande meɗen ɗum wawi wonde fof chef d'état président de la république ko kañum woni autorité men numéro 1 ko dañɗa ka dañan fof sa respecte ɗum wona neɗɗo respecte mais respecte ko institution meɗen. aɗa wawi wasde jaɓande neɗɗo aɗa wawi salade neɗɗo mais quand même institution meɗen ko enen jeeɗum ko enen kalfinimo. aɗa andi oɗo e mi hokkuma yeru tan mbaɗo hono noon France en 2016 Emmanuel Macron ne wonduno e sehil mum goto ganduɗa jeeyno koye garduji makko rapproché ni Alexandre Benalla nde gilet jaune en dilli ɗo ha puɗɗi bonnude français ko way noon o tota bracelet police wattinade jeeyde police omo fiya omo yaɓɓa omo waɗa de n'importe quoi, mais yimɓe fof ene gandi ɗo wattindi ɗo yimɓe fof ene gandi Alexandre Benalla on mo ganduɗa ƴettama ni ha woni mo ganduɗa ko représentant Emmanuel Macron mo wanno ɗum a faami chargé de mission chargé a faami kono hande yimɓe fof ene gandi tellement que eɓe jogui justice mo ganduɗa ko dariɗo debout min goƴaka quel que soit ko woni hakkude ma e président de la république o sa tellima lawol ko ni lawol haali ko min ndewnata donc ɗum ɗon ko des exemples de yimɓe pour ƴettude te ko hunde ganduɗa ko ɗum tan poɗɗen wadde quel que soit ko woni hakkude ma e président de la république so tawi a ɓoori hormo président de la république ka poɗɗo holle tan lawol koko foti fawade dow ma. Voilà, donc lawol koko foti fawade dow ma garen e toɓɓere men tatibin ganduɗon ma ko ɗon tigui rigui jogoɗen gasnirde yewtere meɗen mbi sikki ma en jaño hen seeɗa toon to Mali aɗa ñanden en jubbin hen seeɗa wonde hande CEDEAO darde muɗum en jii Guinée ɓoyan ko coup d'état baɗɗo toon en jii également Mali Mauritanie caɗele nen toon hande ɗumina mais garen d' abord e Mali caɗele ɗe ganduɗa hoore ma hande o vraiment eɓe guuri ɗum te pelle ɗe gandanɗo hoore ma walla guri catiɗe Mali ɗe a faami ina ponno wawde darade vraiment wallodirde mabɓe ha vraiment ɓe mbawa hebtude koye mabɓe holko mbawɗa famminde men ɗon. Ay doyen le problème Mali no mbiɗa ni aɗa andi ko addi foof kamɓe leyɗele taariɗe ɗe hande ko taari Mali ko Sénégal ko Mali ko Burkina Faso ko Niger ko Algérie e ko way noon ko Mauritanie, mais leydi fof aɗa jogui diplomatie aɗa jogui rapport hakkude ma e jomumen parce que nde ko ɓenni to ari ɗon ko pour systéme ɓe gari kanko Assimi Goïta nde o ƴettiri leydi ndi omo ganduɗa ko kañum jooɗi to Niger Tchani omo ganduɗa ko kay woni Traoré toon to Burkina Faso, donc ɓeɗo ɓe mbaɗi ko alliance ɓe jalti e CEDEAO ɓe mbi kamɓene ɓe mbaɗat alliance des états du Sahel ɓe jalti e CEDEAO seɗen tesko no foti laaɓi CEDEAO yiɗi tende négociation hakkude ɗeɗo leyɗele, donc yimɓe fof jii CEDEAO laaɓi hen sahaji ɓe jahata ɓe calo waɗede recevoir hen sahaji ɓe jaha ɓe ceyfite e ko way noon
donc ɗum ɗon ko ɗum c'est récent ɗum ɓooyani en jii probléme hakkunde Sénégal e Mali hay so tawi bon ni ha e won hen ɗum ɗon ko ganduɗa ɗum ummotono ko ɗo e port autonome de Dakar ɓe nawri ɗum toon to Côte d'Ivoire en jii probléme mabɓe ɓe ganduɗa ko Mauritanie yiide Mali ene tuuma Mauritanie ene udditani dame ɓen ɓe ganduɗa ko terroriste uji hen sahaji so jiiɗi yaltude leydi ndi walla jiiɗi safroyade ko toon ndewrata caɗele mabɓe hakkunde Mali e ɓen ɓe ganduɗa ko Algérie ha ni drone mabɓe ɓe ganduɗa ene jaratno ko des milliards a faami ko armée Algérie waɗi ɗum noyatno bombi ɗum ha addi tikkundiral hakkunde ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni hakkunde Algérie kam e Mali ha hande kamɓe ne Mali naaɓe eɓe goyto ni sa ƴeewi to banggue les Touareg e ko way noon so tawi dañi caɗele hen sahaji ko toon moltoyto donc Algérie ne udditani ɓen kadi dame fo e wadde noon so tawi ka leydi ndi ganduɗa peut être a waɗani stable to banggue sécurité e ko way noon oɗon hande ni kalen probléme hakkunde ni ka AS e hoore mum caɗele hakkunde kanko Assimi Goïta kam e o mo ganduɗa ko woni gardiɗo Burkina Faso par rapport e ko Assimi peut-être ko yinno wadde négocier avec les djihadistes holito wonde o yaadani en ha ɗum ni sabino caɗele ɗe ganduɗa ko intervention to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko Burkina Faso yoga hen ɓe ganduɗa ene ballatno pour to banggue convoi citerne uji d'essence wawde nadde Mali ɗum ɗon foof hayte ko way noon caɗele e nder hakkude mabɓe donc ɗum ɗon foti wonde tan ko alay saago ɓe ganda ɓe ngala autonomie wawde habtade kamɓe tan ɓe ngala kaɓɓirɗe wawde habtade kamɓe tan probléme o ko probléme mo ganduɗa ko Afrique foof foti hen darade ha surtout noon e CEDEAO ɗum ɗon kadi fotat ko aɗa jogui des rapport uji ɗi ganduɗa ko baɗɗi cordial hakkude ma e leyɗele surtout taariɗe mo ganduɗa ko keeri tan goni hakkude mon donc ko wayno Mali ko wayno Mauritanie ko wayno Niger ko wayno Burkina Faso ko wayno Algérie en vraiment mbawa wadde quand même feere ha saka diplomatie hakkunde mon waɗa diplomatie baɗɗo solide doyen Abbas yimɓe mbawa ko heddi noon leyɗele ko wayno Sénégal kañum ne fora tan lelade ɗa no hay c'est vrai que no ɓen ɓe ganduɗa ko jogui ɓen nden kay kisal men nan mbaɗi hen veillé kono wawde kadi wallude Mali nde tawno ko woni toon ko so tawi ɗum reeɓi tan futata ko keeri ɗi natta e leyɗele ɗe donc enen foof ken fotɓe rendude yimɓe mbawa ɗum haɓade aɗa cumu so waɗi pour ñippa ɗum ene heewi caɗele donc wiide nde wonde so sumimima wondaka yettata ko sa ɓurantinnat tan seɗenaki ko hendu tan seeɗa mema ɗum yettoma te on sa aussi ne wawi jibinde goɗɗum te taw walla ken padano e koye men ɗum waɗi ene moƴƴi quand même vraiment caɗele baɗe ni surtout gonɗe toon to Mali yimɓe mbawa dillude par ce que sa nani Cheikh Tidiane Gadio en haali hen omo haali hen ko heewi min en tout cas je le salue au passage mais mbeɗandi darde CEDEAO Gadio waɗo no Ali Ngouille Ndiaye darde CEDEAO hande vraiment ina fonno wawa ɓeydade feñde hay so tawi woni wiyoɓe won CEDEAO ko indi tan woni ɗo net vraiment jagganammi jagganma enen kam jagguɗen ko ɗum institution mawɗo mo ganduɗa ma ko enen dendi ɗum ɓayde ko enen dendi ɗum ene moƴƴuno so caɗele mbaɗi e nokku meɗen vraiment goto foof wawa darade hen no hannirta ni sen gari toon to Guinée Mohamed Ndim Guinée ɓenen mbi ko ɗum coup d'état monté ɓenen mbi ko ɗum coup d'état mo ganduɗa hoore ma e goto wawa famde kadi boom wiyama e wonde kanko hoorejo o ko kanko woni jaltinɗo communiqué wonde a faami kanko han ko baɗaɗo coup d'état rutti kadi omon haalde presse mais également hande o elle so jumri ala umminama toon o addama ga e laamorgo leydi Sénégal ka Burkina Guinée Bissau ko ka kadi baɗɗo particulière fo e wade noon e ñaguima nde jaam arta toon sibo hande oɗo saaha vraiment en cohlani ɗeɗo caɗele e ganduɗa ko eɗen guura déjà situation Mali Niger Burkina Faso ko gonga yimɓe ɓe ne haawi hen yimɓe ɓe tan ko on ɓen ɓe ganduɗa ko kanko Oumaro Sissoko Embalo yiide wonande ko ɗum coup d'état kanko mom jogui wellitare haaldude e yimɓe haaldude presse o haaldude yoga e jaali hollide ɗumen ɗum ɗo jogade téléphone voilà fo e wade noon eɗen gandi kanko ene o ɓooyi yiide wonande kanko mo jaɓɓi neɗɗo fof yaha élection ha heddi yoga hen e yimɓe donc peut être omo tuumi ɗumen accointance mumen e ɓen ɓe ganduɗa ko les narcotrafiquants e ko way noon déjà en 2024 nde o yiyata mi yewtidi e joom suudam ñaaguimami hoto mi yaha élection kono noon mi jaaɓi so mbaɗa yaha noon oɗo yahata kaari yahata donc
ɗum ɗon ko probléme sa ƴeewi ko wayno Fernando Dias ko neɗɗo mo ganduɗa o meeɗano yidde yaha élection hay so tawi on hande ne jogui ɓen ɓe ganduɗa ko walluɓe ɗum ko wayno PIA parti mo PAIGC kañumen vraiment mbaɗimo soutenir sa ƴeewi kan rapport ni mo jogui yoga hen e toon e yoga e opposition ji toon to Guinée Bissau donc tawat won yiɓe ni sa ƴeewi hakkude mabɓe to banggue sa ƴeewi le électorat e ko way noon ene ñosodiri seeɗa donc ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe tumata par ce que yimɓe fof ne gandi situation Guinée Bissau to banggue vraiment drogue e ko way noon ko zone de transit ɓen ɓe ganduɗa ko rewoɓe ɗon yidde wadde yawtinde gueɗe mumen e ko way noon hani e rapport Nations Unies mo yaltini o Guinée Bissau caggal Sahel nde fusi pusgol Libye ha ko kewi ko Mali e ko way noon jaay nokku ɓurɗo waɗede ciblé ɗo ɓe ndewnata toon gueɗe mabɓe e ko way noon foy wan noon vraiment en ñaguima jamde arta toon puisque élection ɗi no yaruno ni ne moƴƴi vraiment organisation ne yubbi hay ɓen ɓe ganduɗa ko sa ƴeewi ko wayno CEDEAO e IO ɓen ɓe ganduɗa ko ummiɓe caggal leyɗele waɗoɓe veille élection ji to banggue deejere e ko way noon kolliti vraiment yaari no foti yarude ni wadde en pota arde hay oɗo moment yiya waɗi coup d'état so waɗi coup d'état enen eɗen mbawi wiide ko ɗum coup d'état mo ganduɗa ko kaldaɗo holmo élection ji waɗani e mumen favorable peut être ƴetti ɗiɗo engagement ji fo e wadde noon ko ɓesguji ɗi tan kadi mbaɗata hen souffrir e c'est-à-dire ko au moment où to gandanɗa hoorema résultat ji goto foof nen waɗa fooɗani wiye wonde ko min ɗumin ça veut dire kam que processus électoral o kam rewi lawol e joni est ce que a sikkani ça sera peut être la dernière question ari men arde Mauritanie est ce que a sikkani peut être que le président sortant là ko hankadi ko gandu tan gasi tan après o wi la préféré fo e wade noon tan kam no mbiyeten souvent laamu luɓirtaki laamu luɓirtaki en surtout en jigo kewi ko Mauritanie surtout soldat ɗum ɗon yoni tan kewi ko hakkude Abdoulaziz kame Gazouani ɗum ɗon tan yoni exemple donc laamu wona ko luɓirte bon mi haalata haala Sénégal kono kam eɗen gandi laamu wona ko luɓirte kadi laamu fijirtaki doyen quelque soit ko wawi wonde ara tan mbaɗa ko poɗɗa ko wadde ndema koɓe mbiyata ko lowrema ko heddi ko kadi jaaha goɗɗo ara par ce que sa yeehi kadi ka poɗɗo accude histoire donc ɗum ɗon pour hen wattorde mais malheureusement no windiyanke o yiyata ni tan l'Afrique est mal partie sa ƴeewi hande leyɗele kewɗe caɗele ɗe gurten ko en kewi ko mo ganduɗa ko toon to Cameroun hande Issa Bakary coroma waɗama exilé nanɗo e Gambie en jii ko o mo ganduɗa ko kanko Oumaro Sissoko Embalo nani hanki won flotte goto ari toon yiɗi nawdemo Côte d'Ivoire en dañi kabaruji wonande o mon ɗo e Sénégal donc en jii Gambie Yaya Jammeh a faami Yaya aussi ne winen artan voilà ɗum fo e wade noon a tawat toujours jomum ɗo yaltirta ɗo hewani dusede mais est ce que po wawi ƴettude yeeru e oɗo mo ganduɗa ko premier alternance mo ganduɗa baɗi e Sénégal jomum en mbaɗa organisé ha joni ɗum woni timtol o mo ganduɗa ko Mokhtar Cissé mo ganduɗa nde waɗa ministre de l'intérieur waɗi des élections ji hay opposition ji société civile kolliti wonande vraiment organisation makko rewi lawol en tant que premier ministre de l'intérieur en jii vraiment Macky Sall kañum waɗi ɗum arbitré nde yahata nde ko président luɓi ɗum waɗi ɗum affrété avion naati ha fayɗo fayatno ɗo donc je crois que toon ɓe poti ƴewde janggo e jaam so tawi aɗa yalta e laamu tawi aɗa duuse janggo e jaam so tawi vraiment a yiiɗi artude leydi ma walla so yimɓe Sénégal kala tariki to banggue dawrugol politique a jogata ko hen kadi histoire mo ganduɗa vraiment que mo welani nande quoi kono noon tigui Mohamed Ndim mataw en jofnirten ko Mauritanie enen gandi Mauritanie eɓen mbaɗa fêté indépendance mabɓe guila 1960 ko le 28 novembre wonno fête mabɓe kono noon sa ƴeewi elle ummade 1990 feewi joni vraiment ko caɗele par ce que ene waɗi soldateɓe ganduɗa keɓe tolno e nogas e jeetati so temps rokki en enen mbawi artude e mabɓe mais sa ƴeewi comme par exemple kene tolno e soldateɓe nogas e jeetato taw ko ɓiɓɓe fulɓe ko kañumen goni ɓoppitel men jooɓa toon to Inal 1990 ɗum ɗon addi muusal won wiɓe wonde kañumen hay goto salata ko wadde fêté indépendance muɗum mais ko woni ko probléme kamɓe ɓe jiiɗi ko yuɗum ñaawe joni président de la république Gazouani ƴetti pellital ittude kalis kan tolno 26 milliards ene totta ɗum comme damurde ɓey to mais kamɓe mbi kamɓe wona damurde ndi ɓe cohli mais ɓe cohli ko gandanɗa hoorema justice yo waɗe
hani won hen joofiɓe won yimɓe nan ɗon taw ko témoin ji tawanoɓe joofi yimɓe ganduɗa ma vraiment wiyama won ɓeɗo ina tawa walla ina jaa e wargoji bannoɗi toon to inal ɗum aussi holko eyyi aɗa andi doyen ñalawma sunare mo ganduɗa peut être ko jinnaɗo ma walla ko ɓiye walla ko joom galle ma joom suudu ma e ko way noon so tawi ɗum waɗi coïncide hay so tawi ko jeyta ñalawma weltorade jeytade e leydi ndi heeɓi hoore mum ko mbiyata ko indépendance an a wawa weltade on ñalawma an jaraɗo an jaraɗo an orphelin o a wawa ɗum weltorade woni holɗum woni ko kalɗen ɗo ko ɓen ɓe ganduɗa ko waranoɓe toon to inal officier ji sous officier ji e ko way noon premier classe c'est vrai que kanko président de la république ko adi foof ko ɓe mbawa gonɗinde wonande ɓe mbaɗa reconnaître ɗum ɗo ko minen mbaɗi ko laamu Mauritanie waɗi ɗum so tawi ɗum waɗama baade won président ji ne nguuri ha joni won ɓe ganduɗa ene mbaɗno koɓe mbi ko ene o desi manam kañumen ene tuuma hen won hen mo ganduɗa que le président de l'Assemblée nationale mauritanienne donc ene tuuma hen e woɗɓe ganduɗa ko woodi ɓe ganduɗa kañumen ne nguuri ha joni des documentaires kolliti kañumen en jeeyno on dossier jeeyno ni koye torkintinoɓe koye warannoɓe waɗanoɓe exécuté e ko way noon donc ɓen fof ne woodi amnesty foti ko ittede jomumen ɓe jaha toon to ñawoje goto foof anda holko wadno hen e holko laawol yi e dow mum so tawi ko min noon mbaɗa jaaɓi laawol leydi wawa ɓamtade e gurtu non heddi noon goto foof ene yiiɗi andude holko waɗa e jinnaɗam hol baɗɗo e ɗum ɗo on saaha so ɗum waɗi laamu ngu nodda koɓe mbiyata ko réconciliation nationale wona une assise réconciliation soit ko assise ko wayno waɗe réconciliation manam beldital waɗa beldital ngal waɗa so ɗum waɗi wiye aha noon en beldiri en jejjiri ƴeewen ko ɓuuri ko wonde importance woni holno leydi men yarata beldiren laamu ngu vraiment ɓe mbawa so tawi on saaha noon ɓe gadda indemnisation aha hay goto wawa yobde fitantu alla 26 milliards yoɓani fitandu wotour kono noon ne waɗi ko yiyete ko indemnisation so tawi goto fof andama holko wonno hen vraiment holko bannoɗa hen a tumama e ɗum ɗo a waɗi reconnaître ko an waɗi soit que jomumen kañumen ne famille aha ko an waɗi min ganni min jaafimama walla min jaafakima nodde ɓe mbaɗa réconciliation wonande ɓe jaafodira a faami ɗum so waɗi on saha laamu so waɗat indemnisé kono so tawi kalis adimo ɗum ɗon wayi kono ɓen ɓe ganduɗa kaɗa yiiɗi wadde jomumen e vraiment wawde muɓude kunnuɗe mumen te wona noon foti yarude donc je crois que c'est très normal jomumen daro beele wawde ƴewde ha potal waɗa justice waɗa e ka way noon kono noon je crois ko ɗum ñagotoɗen yo laamu ngu ƴeew ɓe uddita dossier ji ɗi déjà ko ɓoyani ko tan rapport waɗi en jii ɓen ɓe ganduɗa ko joɗiniɓe toon to Belgique wonko rewra toon par rapport e oɗo dossier donc ɗum ɗon foof nan ɗon laamu ngu ne foti ƴewrade ɓe uddita dossier goto fof ande hol kañum ko takkuno hen so ɗum waɗi réconciliation nationale yo wat so waɗi indemnisation ara vraiment ɓe jejjito oɗo dossier ɓe kuccano ko fatuno ko e ɓamtare Mauritanie Abbas min ko ɗum woni ko jinɗa hen ɓeydi ko noon Mohamed vraiment a jarama mataw au moins technicien rok en seeɗa tan mbiɗa yiɗi artude vraiment et les 28 soldats mauritanien ɓe ganduɗa hoorema vraiment pittali men joɓanoma enen ñaago jibnaɓe mabɓe walla ɓesgu mabɓe walla parent ji mabɓe wonɓe toon ndo Allah yurmotoɓe yafoɓe kamɓe aussi Allah hokkaɓe nde muñiri no mbiɗani aussi mbeɗa yaadi hen yooɓe mbad ñawore ha gasa mais soɓe gasni ñawore nde vraiment eɓe mbaɗ une réconciliation manam yimɓe mbawrita par ce que leydi wawa ɓamtade taw vraiment yimɓe mbawrani ɗum ɗon ko hunde mawde donc ina hen noon mo gandanɗa hoorema ko adjudant chef Abdoulaye Diogo premier classe Samba Baba Ndiaye premier classe Samba Oumar Ndiaye premier classe Ibrahima Diallo premier classe Mamadou Hamid Sy, sergent Mbout Abdelkader Sy, deuxième classe Samba Demba Koulibaly, deuxième classe Samba Diallo, première classe Amadou Sidou Thiam, première classe Mamadou Oumar Sy, première classe également Abdourahmane Diallo, première classe Mamadou Ousmane Ly, caporal Mamadou Demba Sy, soldat Alassane Yoro Sarr, caporal Amadou Mamadou Ba, sergent-chef Lamtoro Kamara, sergent-chef Souleymane Moussa Ba, deuxième classe
Oumar Khalidou Ba, sergent Amadou Mamadou Cham, sergent Samba Fall, deuxième classe Abdoulaye Bouy Diallo, première classe Cheikh Tidiane Dia, deuxième classe Samba Bokar Soumaré, première classe Moussa Ngaïda, première classe Siradio Lo, première classe Mungananda Horima Goddo Bioteko Dembo Oumar Si, sergent Adama Yeroli, caporal Djibril Samba Ba, Kubedo Nogas et Ndjetatou, woni hôpital men jobano le 27 novembre 1990 tonto Inal. Dum sabi non hande hando saji bisngu Mauritanie vraiment kebe feccibi te indépendance ko dum fet patam la miji wonno mais malheureusement beedo mbiki e wonde ko alay sago vraiment justice wade no enen ñago bisngu Mauritanie yebe mbad justice wadam et puis bin tout mbad une réconciliation vraiment berma leydi waw yarude yes au passage in calmini bani men debbo mo gando horema wite ko Mariam Kane woni ko tonto dawlo France kanko ko jambar e odo fon ko kabido min biat mom ni une dame de fer vraiment elle est de tekan be selnam bisku tekana fof mais également aussi mo ko makongol battinigol hadi men arde bani men debbo patam la mi ngandor man nen tonto Bruxelles en wiya soxna kan aussi elle nous suit vraiment de très près kala ko badden vraiment on bo yadi hanati Mohamed doyen be limtuda do be fof en nyaagi mande Allah bubantabe wala be e weleni mum kono biiden ni tan nyaagi mo laamu Mauritanie tawno leydi wawa pamtade gaga e ngurtuji e ko way non don do ganduda ko yoga hen e besnguji vraiment nana ko abbe duubi nana ndari waydi yide dum do yo rewne lawol je crois que laamu ngu wana ngudo laamu heddi ko laamu sa ari tan ko an wadi porter responsabilité kala ko fatuno e gede bandani dum donnon tedi quoi no voilà donc mi adoro ko muja adoro ko fewan je crois que c'est simple ba dade Allah wadi won wurbe won heddibe yo laamu ngu uddit procès ji di tawi amnesty ko wadano yobe ngartir à l'Assemblée nationale ñaawoji uddite goto fof anda ko wadno hen ko meli on saha kala hen so tawi yafete so yafeta kene goto fof notoyo lawol ko lawol fawe mum fof ko dum woni ko lawol fawe e mum on saha laamu ngu wada organiser vraiment réconciliation nationale mo ganduda dum do ko dum beldital ngendi kambe fof be beltide laamu so tawi won indemnisation wadata laamu wada indemniser on saha vraiment be kucca hankadi e yejjidde dum be kucca pourquoi pas wade hayso ko de musée e ko way non jomen histoire uji mumen nawe ton dum kadi aussi nawe ton tawi saha fof madum suka be ne bawo dum jangude ko way non dum kadi ma wad servir wawde dum rentorade gede badda non laamu ngu passe à autre chose be pay ko way non ko dum tan hande hakkillaji berde men fof nana ton to Mauritanie ngam wawde kadi vraiment rendude mabbe nde do sunare doyen ko na dum koko kudi bandira men aadi talata padu sawre wele dal inchallah dum non talata padu so Allah lamdo jabi en calmini mumbi mo joni woni banda debbo teddudo ina ton to Bruxelles vraiment hollidde min be welto e ko batton ko dum aussi vraiment wana hunde wemde donc enen calminam kanko soxna kan elede ciangay enen nyaagono mo Allah mojjere mais également aussi mawdo teddu dum gandor mo aussi nen tonto dowlaji dentudi en wiye Abbas Yaya Djigo ko ciernajo meden kala aljuma alay sago walno mo natti hay juno natti fadde aljuma mais chaque jour o mo nelden duwawuji gandor vraiment enen kuutro dum donc enen jettam au passage également Chérif Djigo de Demet aussi vraiment aussi en galnamo jubde parce que neddo mo gandor ma a tinta a matta itta duwawuji nelduma ya huutiro wala itta duwawuji nelduma ya naftor vraiment on awa yo alna dum joddi so wana wiide yo Allah yobbe kambe fof en calmini janimobe donc enen dokkindir adi inchallah rabbi no biida ni talata e a set paado so Allah lamdo jabi dum non assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh